Ndeysaan, assalamu aleykum wa rahmatullah. Bandiraɓe on calminama ɗo he Yeɓende TV. Garen he haala wota eɗen nana haala Pularoɓe naɓe kaala naka haala ha waktu kala. No wiya mawɗo kayno moƴƴi e saare walla mawɗo kayno moƴƴi e galle. Sabu mawɗo no yiya ko sarina ara te hay so ɗum rendi suka wawa ɗum yiide. Donc sa wondi he mawɗo ko mawni fof ɓattomo wasata ko jogui ko mbawɗa naftorde. Wata won ko haali fof mbaɗa tan kam ɗum mbiya ko kewɗo haala, wattu hakkille e haala makko. Walla sa yi ko jahnuma namnoɗamo wasata ko namniɗama ko walla ko jahnuma ko ta kanko moɗum andi o haalanma haalaɓa. Kala ko aɗa waɗa aɗa wondi e mawɗo, sa famani lamdomo na wawi aɗa ko haalanma ko nafanma. Lamɗo goto wonno o jooɗi ha ñalgo o noddi sukaɓe saare ɓe fof, o wi ɓe yoɓe naati he saare he ɓe mbara mawɓe wonɓe ɗon fof, o yiɗatani yi hay mawɗo goto e saare he. O wi sukaɓe o nani, sukaɓe mbi eyyi, o wi bisimilla mon. Janggo so on dawi wota mawɗo heddo e saare he, mbarane kam mawɓe ɓe fof hay mawɗo goto mi yiɗatani heddo ɗo. Sukaɓe mbi eyyi, pokkiti. Suka goto yetti galle mumen, ƴetti bamum naɓi ha to caggal saare to gaska ha luggiɗi. Wi bamum yo nat toon saabu waɗi ko lamɗo o yamirite so weeti koko waɗete. Baba o naati toon, suka o ƴetti baafe tigi to dow ha heewi, weddanimo toon ñamde seeɗa. Sukaɓe pini naati e saare, ɓe mbari mawɓe wonnoɓe toon fof. Ɓe garti ɓe mbi lamɗo min mbariɓe fof. Lamɗo wi eyyi, on mbaɗi ko mbinomi on ko, on jarama. Joni ko heddi ko jinmi ƴeegon to dow asaman to mbaɗanon kam mbar hakkude leydi ndi e asaman ha hanti kala ɗo mbawmi daro he nder leydi he, kala ɗo mbawmi daro he dow leydi he, somi laari tan mi yiyata asaman o, ta ko mbar o tan yiyanmi. Sukaɓe jeehi ɓe yana laara seel no ngabbiri to dow, ɓe yana ƴeeŋa e batimaji, ɓe yana laara e hakkillaji mum ide kala eɓe gadda pour wawde ƴeŋde to dow waɗa ko lamɗo o wi ko. Sabu ɓe mbiya kam ko lamɗo, yamirore lamɗo kam ko yo waɗe tan. Lamɗo so yamiri yo waɗe kam ko yo waɗe tan. Holno waɗirte noon ko ɗum woni probléme o. Sabu so lamɗo haali ko wawi waɗede kam waɗete, kono so lamɗo haali ko wawa waɗede te an kucciɗo e makko a suusamo wiide a wawa, ko probléme mawɗo addata. Donc nde sukaɓe carodir goto kala no larta feere holno ƴeŋli to dow, suka o rutti he bammum, itti baafe ɗe seese, salmini bammum, bammum salmitimo. O wimo hande de ko lamɗo kadi ko dawri ko no teddi. Lamɗo wi yomin ƴeeŋ hata dow asaman to, min mbaɗanamo mbar hakkude leydi ndi asaman o, ta kala ɗo dari he leydi he o yiyata asaman o ko mbar makko o yiyata. Baba o deƴƴi ha ɓoyi, wi suka o sa yeehi namdi to lamɗo o ko haali, mba'ano mo nanano ko haala ka, namditoɗamo ko haali. So haali ha pari ñagoɗamo kaala. O wi sa yeehi mbiya noon lamɗo o. So lamɗo o wima yewon ƴeeŋ to dow mbaɗanon mo mbar hakkude leydi ndi asaman o, ñaago lamɗo o ƴa ƴettu konngol. Sa ƴetti konngol, wi lamɗo o yo ƴeeŋ hato dow o didana on, mana o markana on ɗo yiɗi ɗo mbar o fota e ɗo yiɗi ɗo liggi o fuɗɗora pour gandon. Sabu kelifa so holli on ligge pewje ha o holla on hoɗo yiɗi ligge o fuɗɗora, hoɗo yiɗi ligge o fota. Suka o arti he lamɗo o wi an nane waɗi ko mbiɗa min, kono min no wayno noppam ɗi belani, mi nanani ko kalɗa ko. Lamɗo o wiɓe, lamɗo o wi suka o ƴeeŋe to asaman to dow mbaɗanon kam mbar mawɗo hakkude asaman e leydi ndi, ta kala ɗo mbawmi darade he leydi e hande mi yiita asaman o ko mbar on jiyani. Suka o wi lamɗo ɗakam wawi hokkumi haala. Lamɗo o wimo bisimilla. O wi ko jinmi ƴeeŋa hata dow, didanamin ɗo jiɗɗa ɗo mbar o fuɗɗora, didanamin kadi ɗo jiɗɗa ɗo mbar o fota. Sa jippima min ƴeeŋa min mbaɗa ligge o. Lamɗo o laarimo ha ɓoyi jali, wi waɗi mawɗo keddiɗo he saare he.
laare mawɗo o. Donc bandiraɓe sehilaɓe, holko addani lamɗo o wiide waɗi mawɗo keddiɗo e saare he? Addanimo wiide waɗi mawɗo keddiɗo e saare he ko haala ka suka o haali ka mo andi waɗi ɗo itti ka. Sabu suka tan no wayi e cukayaji makko o ala fof feere he miijo addande mo wawde haalde ka ɗo haala. Donc ɗum taki lamɗo o wi waɗi mawɗo keddiɗo e saare ko. Donc bandiraɓe, mawɗo bawɗo on fof woni yeyma woni bama woni giƴirawo yeyma woni giƴirawo bama, ɓay tan ko mawɗo ma jaggirmo mawɗo, tottumo respect, hokku needi yeeso makko, wat ko waɗɗima ko hakkude makko. Wata haydara aduna rew hakkundemo ha boniramo needi walla kaala e makko ko a fota haala walla mbaɗa e makko ko a fota waddemo. Sabu ɓurɗoma duuɓi namo wawi ɓurde gandal, namo wawi kañum ta ɓurma yiilo kañum ɓurma yiide. Ko ɗum takata mawɓe mbi so sukana yewtida e mawɗo yo ɓur heew ko hettoto. Sa ɓuri hewde ko hettoɗota tan waɗa ko pamɗa e nder haala he. Sabu ko kalata ko na wayita kanko mo ɗum andi kañum fof, te kanko mo wawi haalde ɗo ha janggo ko a anda, sabu kanko idima e aduna, kanko ɓurma andude aduna. Donc sukaɓe soɗon jewtida e mawɗo, donc keewe ko deƴƴoton so on yii ko on ganda walla on nani ko on ganda e nder haala makko namde ɗon mo ha laaɓa pour mbawon andude. Sabu suka so woni suka, sa teeyi a ɓattima mawɗo ganduɗo na wawi keɓa ko andi ko ada naftora. Kono sa wondi e mawɗo ganduɗo te a teyani, te a haajorani e makko haydara, a waɗi tan ko humam binne walla a waɗimo tan ko mawɗo yo wonɗon walla ko haali fof jaggira ko kewɗo haala walla ko nakɗo, a ɓoydata e makko ko andi fof a heɓata hen haydara janggo e jaam. So a nattimo yiide kadi haydara a wawata naftorde e ko acci ko, sabu taɗo naɓori fof. Na heewi hande hemen sukaɓe hande ɗi gandantuma hoorema a jibinte tawa bamma na waɗa hunde, hay soko moccugol reedu dogoru kam ko ɗum ligge. Sabu hande kam hadema wi so neɗɗo wondi ɗo e reedu dogandu aɗa wawi wonde aɗa mo jala, kono sa wondi hen kam a yelotoɗo kala pour latude solution. Sabu kala hemo man reedu dogoru jaggi 24 heures kam kawruɗo hema fo lamdoto tawi aɗa selluno. Donc kala ko tawɗa bama na waɗa ko ɗum famɗi fewju ligita wawde ɗum janggo e jaam. So natti ɗo wonde kam mbawana ɗum hoorema, hayso yimɓe garani e ma kam an kam janggo sa dañi hen haaju naftora. Kono wata wi ko watta komi haajorani walla ko kanko waɗum waɗi concerné gacciɗano majjum haaju ma ala hen. Janggo e jaam a sohlat ɗum a yiyanimo te a yiyata bawɗo ɗum, walla sa haalnama bawɗo ɗum hadema mo yiiɗa a tampi. Hayso ko reedu dogandu tawɗa bama na mocca, fewju mbawa ɗum e makko haade makko wayno. Na heewi hande ko jinnaɓe ɓe mbaɗata, neɗɗo immora to woɗɗi ara ɗum lartude e bamma, aɗa wondi e bamma galle an a fewjani ganduɗa ɗum te bamma ne andinanima ɗum. So maayi o naɓorat ɗum, an a wawata janggo e jaam sa sohli ɗum kadi a yiiloyta ɗum teta koye less koyɗe ma ɗum wonno hakkude hecci hanki. Donc bandiraɓe pewje ɓattuɗon jinnaɓe ɓe ko famɗi koɓe gandi ko, walla ko jiiton ko eɓe mbaɗana jananɓe, walla ko jiiton ko eɓe mbaɗa e galle, waɗa ko ganduɗon e janggo e jaam. So on nattiɓe yiide tawaɗon ɗum mbawani koye mon, hayso on mbaɗanani ɗum hay goto kam naftoron e koye mon. ɗum noon on calminama, on jagama duwaw. Ko sehil mon Mamadou Gangue arnoɗo o he Yewende TV, woni sen men. Yewende TV noon ko nafoore leñol, kala mo gandantuma hoorema na heeɗo walla nana vidéo o yo fewju naata to waɗa abonné, heɗo jewte baɗeteɗe ɗon. Miɗen jaggi inchallah ko jewte baɗɗe fayda tan woni toon. Kala mo gandantuma hoorema na hen sohli wadde participation mum ne kadi, soko haala, soko e yewtere, soko e miijo, soko e idée moƴƴo, soko e change comportement, walla no jiiruɗon vidéo ji ɗi so tawi kadi waɗi ko manque hen, oɗon mbawi wat signalé hen e o numéro WhatsApp. Sa noddi noon appel normal heɓata, sabu ko numéro Sénégal. Kono sa waɗi hen message, min jiiyan message o te min jabotomo hen, tawi ko poɗɗen yewtude en jewtidade majjum, tawi ko poɗɗen fewnidde kadi en laaroto kaddi bawal men kadi ha daroɗen hen. Addi mbaɗɗen ɗum tan ko wawde yewtinde bandiraɓe he yewtandeɓe he ɓeydandeɓe kadi hakkillaji he yewtide sukaɓe hande ɓe, sabu ko heewi ko waɗeteno hanki natti waɗede hande. Donc noon ko ballodiren e hakkillaji. Kala mo gandantuma hoorema ne ko mawɗo ɗo wawi won fof ne jogui jewte ɗe wawi min tottirde, walla ne jogui jewte ɗe yiiɗi waddude e amen, so waɗi min message e oɗo numéro oɗo wawi won fof, so miɗen mbawi Allah namin okkitan walla joɗomin tawoyen ɗum ɗon min badda e mum yewtere inchallahu rabbi. ɗum noon min calmini mawɓe wonɓe e Yewende TV fof, no mawɓe wonɓe ɗo e Marseille fof kadi
hono ceerno Oumar Ndiaye en e ceerno Demba Ndiaye en, Seydi Gange en he marché o fof yettaɓe Ly, yettaɓe Kane, yettaɓe Sow, yettaɓe Diallo, yettaɓe kala mo gandantuma hoorema ɗo he marché Grand Village Port-Gentil. Min calmini on, min juurima on, min ñaaguima on du'a onde kadi min neldi on du'a ɗo he Yewende TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.